kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaten hen koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Rabi sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare kabaruji men cakkiti joni ko kewi hono kamɓe Israel naɓe nder kadi ko yalti CNN ɓe mbawi kamɓe gon bombardude Iran ɗum noon kadi ko yobtade sababu ni Iran naɓe neldin toon missilaji toon to Israel e wiide Iran neldino ɗiɗon missilaji ko surtout enne ko tawde rentinino kamɓe Israel hotoɓe naade toon to Liban walla yoɓe dartu gueɗe ɗe mbaɗata toon to Liban ɗum noon e ɗum ɗo fof noon siba haysin kanko Donald Trump o yaltino tele o wi wonde o haalde Benjamin Netanyahu o wi ɗumen hay goto men oto diɗin hayso ko kuɗol pour wattade Iran ene wayno ko anda tan oɗo sa joni ko Israel naɓe mbi wadde ko kañumen keɗota ko Donald Trump haalata leydi men ko leydi indépendant enen jogui droit yoɓtade kala attaque ɗumen ɗum noon ko wawi wonde fof e nder jamma en wonani taw hay 10 minutes hono kamɓe Israel naɓe mbawi kamɓe no bombardude nokkuji toon to Iran anda ko noon so tawi ko Téhéran walla holto nokkuji bawɗi wonde kono noon kamɓe wayno ko oɗo sadio min gonton ko suba Israel naɓe kañumen battima bombardement ji men toon to Téhéran tumnata hande CNN ko holli ma en gartu hen hawnaki janggo ñalawma ƴewde oɗo développement ko fate guerre États-Unis Israel contre Iran holto kadi surtout ene tawde Israel kadi continue bombardement ji muɗum toon to Téhéran holko jogori kewde hen. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare habaruji meɗen puɗɗoɗen kuɗi international ɗum noon tugnade ko mi toon to Tel Aviv e ñalawma hono kamɓe Israel naɓe mbi ɓe mbawi jaɓɓade walla taɓɓade bomboji kewɗi gummiɗi toon to Iran ɗin bomboji ni waɗi hen missilaji ene waɗi hen kadi tako drone aji kamɓe Israel noon ɓe kalani so tawi ɗiɗon bomboji walla ɗiɗon missilaji mbaɗi bonandeji toon to Israel kadi walla tawon mayɓe hen ɗum kadi ko hunde nde ɓe kewani haalde kamɓe Israel naɓe ko wawi wonde Iran e nder jabol muɗum wi wonde ko ɗum ɗo ko lawol mum gadnol ko jogori continde tawde Israel naɓe continue naata toon to Liban e sur dimanche hande ene wayno ɓe jani toon to Beirut ɓe mbaɗi toon yimɓe ɗum ɗo fof kadi ko lundade peeje gaɓe kaltanode surtout ene ko fate nannodiral gongal hakkude kamɓe États-Unis Israel e Iran ko fate dartin jeygol enen jeeya e ɗeɗon toɓɓe ɗe ɓe nanodirno wonde ko Israel kowoni haareji mum ɗi waɗata toon to Liban to donc kamɓe Iran noon sifti ɗon kadi ko kamɓe supporti goomu gonɗo toon to Liban biyeteɗo Hezbollah ene wayno ko kaɓo Israel oɗo sadio kamɓe kadi supporte fedde wiyetede Hamas ɓeɗo fof ko habitanoɓe toon to Gaza ko wawi wonde fof tugnade kongude gummiɗe toon to makko kanko Donald Trump o weltaki no fewi ko fate en Israel kañumen koyemen ko attaque toon to Beirut ko kono noon kadi omo wiya wonde ko Iran ala sago kañum hurum arta kaldigal par ce que il faut ɓe kalda ɓe nanodire ko fate holno jam dañira toon to haare wonde hakkude mabɓe kamɓe États-Unis kamɓe Iran ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa o wi kanko Donald Trump ɗiɗo bomboji kadi ɗi kamɓe Iran ɓe neldi toon to Israel wona hunde jogorde walludeɓe kamɓe Iran e kamɓe Israel kontinde kaldigal mabɓe ɗiɗo haalluji kadi o haali ɗum ko hande taw woni entretien journaliste gorta ko mbiyata ko ene fottude janiyankoɓe mid press ene wayno ko ɗum ɗo ko toɓɓe ɗi ganduɗa kanko Donald Trump haali hen haadema ko yaltude kono noon en gartu hen ko fati habaruji men États-Unis ko holko woni sababu kanko Donald Trump entretien mo wadduno hande e oɗo suku debbo biyeteɗo Kele o wi wonde ko ene wayno ko itti micro makko o yalti nokku ɗo waɗi tan entretien caggal nde o ƴetti oɗon journaliste hande toon to Iran kanko biyeteɗo Mohsen Rezaei ko conseil militaire hono gardiɗo leydi Iran hono Ayatollah Mojtaba Khomeini o wi wonde ko dartini haalluji mabɓe hakkude mabɓe États-Unis oɗo sadio ko sibabu kamɓe kanko Donald Trump e laamu makko ɓe jaɓani oppude kalisaji keno abbo e milliard uji 29 taw ko kalisaji walla ko jawdi Iran nde kamɓe États-Unis pewen juuɗe mabɓe ko haali kadi konngudi wiide wonde ko beltaki kadi ɓe surtout nandeɓe hecci hen kono kanko ministre toppitide ko fate trésor mo États-Unis hono Besset omo wiya wonde ko ɗiɗo kalisaji ɗi ɓe pawi juuɗe mabɓe taw ko jawdi Iran kamɓe États-Unis ɓe jiiɗi hutorade ɗum pour wallude leyɗele jeeyaɗo toon to Golfe ɗum noon pour fewnide kala ko bombardement ji Iran waɗi toon fewnide ɗum ɗon kadi ko hunde nde welani kanko Mohsen e nder konngudi o haali o wi wonde ene wayno ko e nanodiral proposition ngaji gaddunoɗi e yeeso makko kanko Donald Trump ene haala hen wiya wonde ko yaaci hono kamɓe États-Unis eɓe foti yamirde kene wona 12 milliards ɗum noon ko feccere kalisaji ɗiɓe kiisi hen États-Unis ne fawi hen juuɗe mabɓe ɗiɗon 12 milliards pour fate mabɓe kamɓe Iran e caggal muɗum ɗum dumunno caggal muɗum ene wayno ko so tawi jaam dañama ene 12 milliards keddiɗi goppite kono noon wayni ko e wiide makko kadi o wi ko sibabunde États-Unis jogaki anniya moƴƴo jogaki kadi pellital haaldede pour ko fate jaam ɗum waɗi donc ɓe jaɓani haalde ɗon kalisaji donc ha hande kadi toon to funangue ɓaddi ɗon kanko gardiɗo leydi Liban hono kanko biyeteɗo Joseph Aoun e nder konngudi kadi ɗi o waddi e jayndiyankoɓe o yenni leydi Iran o yenni ardiɓe Iran pour wiide wonde no kutorole sa joni leydi mabɓe kamɓe Liban te condition ngaji hono haare hakkude muɗum kañum États-Unis Israël e nder konngudi
fulde hal no wi wonde ko jonno ko journaliste yanen birtede Christian Amanpour kanko président a woni e nder gueɗe ɗo haali wi wonde komo jogui pellisal wadde peeje fodde wawi wonde pour bele mo dandude leydi Liban e kadi no wayni ko yimɓe libanaɓe fof en gowɗo sajuni koko kaaɓi sibabude guerre gonɗo hakkude kamɓe Israël e kamɓe Hezbollah fedde nde ganduɗa kamɓe Iran eɓe ne gembi ɗum eɓe yo wadde Israël ha taw bonneji fof artata koye mabɓe kanko awi noon continue kadi o wi wonde ko Liban fotani kutorede tan no yiɗira taw ko kamɓe Iran kutorto ɗum pour wadde hajuji mabɓe surtout yen habde Israël walla habde États-Unis ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe Iran ɓe jaabata ɗo ɗiɗo haalluji noon walla oɗo entretien o wadde ɗum koye Christian Amanpour ñande aljuma ɓenɗo haade toon to cirtol Hormuz gol ene ko teskira en wayno ko batuji seeɗa puɗɗima rewde toon ɗeɗon laaɗe noon ko laaɗe kallinoɗe dumunnaji juuɗi toon to cirtol ngol sibabude haare wonde toon hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Israël kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ko andano kadi ne wayno ko kanko Donald Trump o waɗino projet ɗum noon koye lewru avril wiide wonde komo jogui projet wiyeteɗo freedom ɗum noon ko addude batuji militaire uji rewnude ɗumen e cirtol ngol taw ɗiɗon batuji militaire uji ene mbawa rende hono kamɓe Iran naɓe hotoɓe jande ɗiɗo batuji commercial ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump e wayno kadi oɗo mission mo wiyanno projet freedom pour escortude ɗiɗo batuji ene wayno kanko Donald Trump o dartini ɗum guila e lewru mai anda ko holkoni sababu kono ene wayno ko teskira tan surtout yen e ɗeɗo balɗe tati ɓennude hakkene wona 49 o laana rewi wawi rewde cirtol Hormuz ngol ɗum noon e wayno ko hugnade kadi e kongude gommiɗe toon e goto e hoɓe militaire uji américain ji mbi wonde ko ene wayno ko kamɓe États-Unis walla doole mabɓe wonɓe toon militaire uji mabɓe wona kañumen escortata ɗeɗo laaɗe ligguey men wonno toon tan ko wadde communication wadde coordination jokkodirde hakkude batuji ɗi hakkude kadi yimɓe wonɓe toon renoɓe tufnuɓe ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sa joni 50 laana tan wawi rewde tan ko hiisa ko woni caggal toon haade mum yettade ngol ɗon cirtol ma boyo temedde jeegom laana taw ko wonen badde ko pétrole wonen badde kadi ko marchandise habruji men international hande toon to Sénégal ene wayno ko kanko discours makko kanko Ousmane Sonko continue haale toon to Sénégal e ɗum ɗon kadi ene wayno koye congrès bannoɗo toon hakkude kamɓe Pastef congrès o kadi waɗi délégation ngaji kewɗi gummiɗi caggal leydi eɓe kaala hen mbi wonde délégation ngaji jeehi gummima to woɗɗi ha toon to Venezuela woni hen ummiɓe Amérique e Europe woni hen kadi ummiɗe leyɗel Afrique ko wawi teskirede tan ko kanko Ousmane Sonko o haali hen haaluji kewɗo wi wonde ko ene wayno ko babude teddugal kamɓe parti kamɓe membre uji Pastef mbaɗanima kanko Ousmane Sonko par ce que mo andi woni mabɓe jogiiɓe karalagal woni mabɓe jogiiɓe jangde woni mabɓe jogiiɓe kadi teddugal walla ndimago ko ɓuuri ko jogui ko kono noon e wayno ɓe koolimomo oye ɗum noon e wayno ko kanko janfora ko hay goto mabɓe kanko Ousmane Sonko kadi o ɓeyti hen o wi wonde ko diine makko pinal makko e jangde makko e aadaji ɗiwroni ko gueɗe ɗe ganduɗa enne ɗe jaadani kala ko woni wiide ene janfo kanko Ousmane Sonko kadi o haali haaluji kewɗi ɗino haaluji noon en tuma hen wonde ko Bassirou Diomaye Faye o dikkoto e wiide makko kadi o wi ko Pastef ko mouvement ɓurɗo jogade dole ɗo e ɓurɗo jogade dole Sénégal o wi wonde ɓe keeɓi 54% ene woteji ɓen kono ene wayno woteji garoji ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗi e nogas jeenayyi mabɓe keeɓi 75%. ɗum ɗo fof noon ko kanko Ousmane Sonko kadi e yimɓe jeeyaɓe kamɓe fof koɓe waɗi ɓe kapkoɓe mbiyata oɗo sa joni wiide wonde ko kanko Ousmane Sonko ko kanko jogoronde candidat e présidentiel e hitande ujunnaji ɗi e nogas jeenayyi ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni kanko hoore makko wawi kadi wiide wonde ko ala caɗele gonde hakkude institution ngaji gon toon Sénégal o wi goto fof ne jogui en andi rôle muɗum hono kamɓe wonɓe toon to exécutif ɗum noon ardiɓe leydi eɓe gandi liggey mabɓe e kamɓe kadi wonɓe toon to assemblée eɓe gandi liggey mabɓe cuuɗi ñawoji ɗi kadi gandi liggey mum o wawi wonde fof wi goto fof ma waɗ liggey muɗum e kadi oɗo sa joni ala caɗele goɗɗe ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi tugnata hande Sénégal ko no haaliri ɗum ni oɗo congrès baɗɗo toon ko jogori ɓeydude tooke hakkude makko kanko Ousmane Sonko e kanko kadi Bassirou Diomaye Faye siftin ɗon sifti ɗon yimɓe siftinde kadi yimɓe wiyannoɓe kañumen koye men goto fof kañum woni goɗɗo ha dumunnaji ɓenni wiyannoɓe goto fof ko kañum woni goɗɗo ɗum noon e dumunnaji tan ɗi ɓooyani kanko Ousmane Sonko kadi e nder discours aji makko surtout ɗi o waɗi toon to stadium Grand Dakar o haali hen kadi o wi wonde ko yimɓe oɗo sa joni joguiɓe koye ene jaaha toon to palais présidentiel ɗum noon ko yimɓe o wiyata kañumen fof ko sodoɓe kala ko wiyete crise aji kañumen koye men so jettimi toon to palais présidentiel kadi ene jalta palais présidentiel tawi goto men fof ne jogui enveloppe ene waɗa kalisaji anda ko noon kanko Ousmane Sonko holɓe wiyata ko noon ɗum ɗo fof ko haaluji jenni ɗi waɗi huccinde e laamu mo ganduɗa kanko premier ministre kesso Ahmed Al Amin Lo mo sosi gardugol mawɗo leydi Sénégal hon Bassirou Diomaye Faye
tonto France on kanko Peter Hexet dum non ko gardido défense lady e ton dum non joduna representative des États-Unis dum non ko fate anniversaire mo biata nyalom Normandie dum der kongu do hali non kanko Peter Hexet hasino halan ko hutora kongol immigration o hali wi wonde ko ene wani ko yonti hankadi de leyde l'Europe de mbawade tufude mabbe sabu ene wande ko yimbe non gumoton ene gummo part bangeji fof ene nata ton to tufude gonde France gonde Italie gonde Espagne e gonde Grèce o dum non ko hunde de ganduda en kambe Europe na est ce que dum do wonani trop tard akudum wadi woni wayni ko den har o compa dum non ko hareji bonnodi hitande ujunere temede jene e capande nayi dum non ko deuxième guerre mondiale dum o compare joni wi wonde ko immigration no natirte e leyde l'Europe ni ko gade de ganduda en ko goto dum non kadi ko hunde de ganduda en kambe leyde l'Europe o sa dum celi en wayni kadi tonto Angleterre hono kanko Keir Starmer premier ministre mo Angleterre o huccitini felore makko e vice président mo États-Unis hono kanko JD Vance dum non ko JD Vance kany worum de halno balde ben de wi wonde ko suko gorko goto jaro sappo jeta piado labbe ton dum non ka may kanko suko biete da Henry Novak e der mayde o do suko debbo suko gor kanko JD Vance wi wonde dum do foko sibabu ni immigration dum non ko hunde kanko premier ministre mo Angleterre kanko Keir Starmer o wi dum do ko hunde kanko JD Vance ni wayno ko anda ko halar ko kadi ko gedde do halade en ko wona gonga dum do fo non sibabu ndi kanko piado labbe e kanko piado labbe fo kambe fo ko be ko grande Bretagne minjia donc wona yimbe immigré ko seedantagal kolwol wonde ko kambe leyde l'Europe e kambe États-Unis ene wayno ko be lutindiro ko faati no famu affaire immigration sifti don ton ko kanko Peter Hexet hadima ko ardu ton to Normandie to Sala Plateau to be dendi ko pour ko faati odo nyalawm biete de D-Day nyalawma de ene wayno ko kanko bedo yimbe wonbe ton ngodo wuro wi no wonde ko kanko war makko an jabbaki mo kadi bismaki mo e wuro me ko wonde fo kanko Peter Hexet o yi ton to France tawede mandi sare batto capande jarbi e didi biji hiran ciagal de odo nyalawma banno nyani jeegom le Juin hiran ujunere temed jene capande ne khabruj men mangartina en tonte États-Unis ko adi fof hono kanko Donald Trump en wayno jodno me hande gal jandi en ko biete CBS dum non ko biete Meet the Press en der ko jukundero kanko Christian Walker en wayno ko namdi mo Donald Trump namdi kewde dum non namdi de kadi ni jahen hono beedo yimbe wiete be janino son to congrès nyande jeegom lewru janvier tan ujunaji no gasi ko kanko Donald Trump e avocat mako walla ministre mako to justice peje be jogino pour wiide yene jani beedon kalisaji e kanko Donald Trump e wiide mako wonde ko beedo nanga we jani ton to capital fufu e wiide makko kadi ko gede de haalata en journaliste wi mo sote mo jogi evidence o wiide makko wonde ko wona beedon jani ton yanbe ton do ko yimbe FBI e kadi kanko Donald Trump mo kontina hala wi wonde ko woteji hitande ujunaji nogas ko gujjadi donc kanko journaliste wonde fun continue kadi mo namdo Donald Trump sen jogi kala ko fate en gede provide dum Donald Trump metini o haali hen kadi kanko Donald Trump mo kontina hala kadi wi woteji badoji ton to kala fudni odo sa joni e wi kadi ko woteji gujjadi e kadi wayni ko o yenni o haali gede kewdo bonde a tonto Californie kendo journalism continue en namdo surtout ko fate en provide amane ko kanko Donald Trump o seki o yitti micro makko yalti o ummi e ngal don pottital ko way wonde fo en wayni ko a ciagal mudum ko hono kanko journaliste o deputy Christian Walker nde o haalde kadi CNN o wi wonde en wayni ko ciagal o haalde Donald Trump ciagal mudum Donald Trump yima artu kadi jottito e makko joddo e mabbe kadi pour ko fate entretien barnian dum do fo non ko gede de ganda kanko Donald Trump o mo continue hande defanduti hoore makko wiide wonde kala ko haalata o yida yimbe journaliste ngar en bada ko wiite fact check dum non ko jewde ko woodi ne ko wadane ko no haalde ni ko dum woni gonko dum woni ko respected hande ton te États-Unis kani hono kanko Donald Trump mo continue hande a nyogide wadde page makko pour wonde hono biyetedo Bill Pult kanyum wori yo won gardido temporairement hono intelligence national on ko gomu laamu toppiti ko faati espionnage ko non les mudum ken wona sappo jeetati agence dino ko agence uji ligoro ko faati secret lindi ko kanyum kanko woni jimdo hen kanko Donald Trump non wi wonni ko wadi subade hono Bill Pult ay wi wonde ko parce que Bull odo Bill en wayno ko ala ko woni ko faye mudum o do sa joni ken hada dum wadde jamiroje mo dum non dum do fo non ko hunde kambe democrat ay wiide me odo sa joni subade mo Bill ciagal de gonno do son non debbo gonno ton biyetedo Tulsa Gabbard kanyum wodum démission et surtout en odo mo addi ko neddo ko kedidu kongol makko dum ko wadde leydi ndi e danger surtout wadde secret leydi ndi e danger ko won fo en woni ko kanko Donald Trump wi odo woni don tan ko hadi makko danger lomto don temporairement ko non balbal do won don de o yamiri dum
yo wallumo segde kala yimɓe ɓe ganduɗa henna keɗanaki mo kanko Donald Trump walla yimɓe ɓe ganduɗa lundutoɓe peeje makko taw koye oɗo agence mbiyete intelligence national. Habriji men international cektiren ko kanko Donald Trump laamu makko rinen continue oɗo sa joni wadde pression e leydi Cuba ɗum noon e tumnade ko andano balɗe ɓinɗo ene hono kamɓe département trésor ɓe mbaɗino sanction ngaji ɗum noon kadi ko ballodiral affaire étrangère a sanction ngaji e yimɓe jeeyaɓe laamu wonɓe toon to Cuba ɗum ɗo fof noon e wiide mabɓe kamɓe Donald Trump ko leydi Cuba samminino avion mabɓe e duuɓi ɓennuɗi avion ngaji mabɓe ɗiɗi e kadi ene wayni ko ɗum ɗo fof noon haysindo wonani gonga e wayno ko kanko Donald Trump kadi ko teskita tan oɗo sa joni ko gila ware laamu surtout kadi e ko tina e ministre makko toppitiɗo ko fati affaire étrangère hono kanko Marco Rubio wondemo kañum hoore mum toppitiɗo ko fati affaire étrangère nene ɓeydani kanko Donald Trump gueɗe ɗe ganduɗa henne o haalini ɗum ɓooyi wonde ko ma waɗ feere fof o tampine kiba kanko Marco Rubio guila ñande kanko kamɓe États-Unis ɓe jeeyi toon to Venezuela ɓe mbawi diftade no gardinoɗo leydi Venezuela hono kanko Maduro ene wayno ko kanko Marco Rubio o haalino e nder konguɗo o haali ɗum noon o haali ɗum toon to Maison Blanche o wi ko so tawi ko kanko wurno oɗo sa joni toon to Havana ɗum noon Havana ko capital Cuba ene wayno jogotono fayre par ce que États-Unis hankkadi huccirani oɗon saha ko Cuba kanko noon Donald Trump kadi eɗen e gueɗe caggal muɗum o haalino haalluji kewɗi o wi wonde ni ko hawnaki mo o yanoyi toon to Cuba o itti kadi président ji gonɗi toon ɗi o waɗa toon Marco Rubio kañum hoore mum ardo leydi Cuba kadi ɗum ɗo fof ko haalluji gontuɗi gajat ko siftindon ɗon kanko Marco Rubio ene wayni ko taniraɓe makko walla e jinnaɓe makko kañumen garnoɗo e leydi a caggal nde kanko Fidel Castro nde waɗi toon révolution hefti toon to laamu e ɗum noon e wayni ko kamɓe arnoɓe toon to Florida walla arɓe umiɓe toon to Cuba diaspora mabɓe ko hen o kanko Marco Rubio o jeeya ko wonde fof hen won oɗo sa joni ko caɗele mabɓe wonannimo kanko Marco Rubio est ce que ko siba woni makko kamɓe États-Unis ɓe jogori yanoyi toon to Cuba ene wayno ko kamɓe États-Unis oɗo sa joni ɓe ƴefti porte avion ngaji mabɓe mawɓe ɓeɗen kuccini ɗum toon to Caraïbe ɗum noon to woɗɗani toon to Cuba andaka noon hol peeje makko kanko Donald Trump hol peeje makko ɗo jogui walla hol anniyamo jogui ko fati Cuba saabu pression gonɗo e makko oɗo sa joni ko guerre gonɗo toon hakkude kamɓe États-Unis Iran o kono noon kadi ne wayno ko e gueɗe ɗe waɗi Venezuela ɗe henna surtout wonande démocrate en beltaki hen e surtout kadi pression publique mo kamɓe américain jogui fatema kanko Donald Trump gueɗe waɗi ɗe foof wona intérêt ji amérique musidɓe tedduɓe ten ko radio sar ko ɗo tonggui meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni junggo mum nde waɗante en jaam